kemi ko wiide julɗo to jam foto yo yurmo kati o yaafo ko jiɗanɗa hoorema ɗum wota añan bandi yo fot jaɓɓal bongal yahata lofoto ɓaleji kuuse sinema e hofoto laaɓal ɓernde ko ɗum yuɓɓinto darde habbiru juulu jaabe foof ko ɓernde so laaɓani juuluma sellani koddigal ko muñal gondigal ko kumal julɗo ko joom jurum ɓeno mo ɓowlota kurum joom hurum wiya waɗe yaafo mi halata mbeɗa joofo ko kalami ko ko timtorgal jaran kada feefo an towɗo laafo mbiɗa ka julɗo ƴettu yeru e nelaɗo cenkaniɗo hono woni malaɗo jiida e cokɗo suudu mum garɗo fo wimi alaɗo ko golle malkisaɗo pewnaɗo pusa to simɓeɓe ganda allah na andi moƴƴe bandi junude waare n waaja nde saare taw jogo ko ɓernde yaare mbiɗa ka julɗo tinno kormoɗa gurɗo bisuɓuɗa garɗo ko kootowo so hooti ko kaltowo so golle ma e nder galle ma kalama ko an liggi so bonande ma e hoddiɓe ma kalama ko an loggi kaɗo paak siki ɗeɗimi ko an laggiki ɓernde ɓaleere animaro ko nde feetere jeyyo bande tam perele pettal haɗata kam haalde mettam woyame ngal haasidagal jaranma liggaɗe ɓi bamma saabu ɓurima martaba matanda ko kodde ndende wowwuro ceeri arsigaji neɗo yo miccu saaba ɗuɗo allah no yaaji dogde ñekkude waɗatamo yettade mo dañi allah ala ko ala so wonaɗo allah alate allah joomam ala to ala rento haalde kala kula kela to gumiɗaɗeɗo towi dandoɓe ngala jabko kanko woni waahoddun jabbaro yesso makko neɗɗo fotani wiyede ko jambaro a de no wawi waade fo juuru jaaro heew faaro jaɓa hoybude ndiyam ɓaljam belanu jam zamzam ko ɗum julɗo fo yamira dogde safa e marwa werlade kaaƴe jamara so tawi ɓerde ma laaɓi hajuma daguima so laaɓani babam nelaɗo doguima machallah pakko leñol min beltima.